bismillah din ruɓorde jomiraɗo subhanahu wa taala moɗo joom yurmene kattande e bawɗe o luɓori en ɗum ha en bagliti banggue ɗiɗaɓo eɗen ngal fulfulde kalen kadi ne alhamdulillahi nanguɗen ko faggudu meɗen inamade ko jogui ko yarata jeere minen min jogui kadi ko kirtir fulɓe Allah ina luɓori en kadi kala ko jiɗɗen hen en koɗat e leeɓi meɗen lan 2006 suɓanade ɗum rimɓe meɗen min cuuɓi gonɗo leɓol pour dow inde Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalalde goto cuuɗi hontorɓe e guitar kalowo pularo ko o nalla pour bali noddirteɗo Sigila sa yiɗi mbiya ɗum Hammadi Fati e kadi e wondude musidɗo moɗon Ba Cafel Gueɗa Ba Hammadi Cafel Gueɗa ina tawtora kaseɗo joni noon Seydi Diallo minen min mbajoto fulɓe tan ko e toɓɓe ɗe ganduɗa joguinoɗe hanki dosɗe meɗen holi noon hanki toɓɓe joguinoɗe en dosɗe ko dental e enɗam ciɗam jaɗuɗam e aade gacce ɗe ganduɗa tigui tigui ɗum tampino laamu pularu noon eɗen gandi ko toɓɓere nde ganduɗa tigui tigui ene foti haalanede kala yontaɗo yarata saabu eɗen gandi ko yonta neɗɗo yonnata ko yonta kadi neɗɗo sofnata joni eɗen jiiɗi haalde wonde ma hanki laamuji kewɗi ɗi fulɓe ɓennini e nder aduna e ha ganden kadi ɗin ɗon laamuji Diallo Aliou Malik wannoɗi tan ko dental nden fulɓe ɓeccodirani o ala ko ndeɗo hinde fulɓe ala ndeɗo hinde fulɓe ala eɗen jooɗi e on waktu kadi eɗen keewi sen saabu yooɗi tan ko dental kadi sembe tan ko dental nde saabu sen ƴeewi e laamuji dallowel saba bere bere e ngaari cikolen en ƴeewi e laamuji kermes en ƴeewi kadi e laamuji taaga en ƴeewi e laamuji waare jaabe en worɓe jamareɓe ɓe ganduɗa kadi joguinoɓe dosɗe e dosɗe neɗɗo noon en ɗammum e leñol muɗum baari kay woni o timmi hanki wiyeteno ko aade Seydi Diallo e walla tagore so tawa noon gueɗe ɗe ina timmidi wiye na ɗo wondi na ɗo ha yotti nden ɗo so tawi gueɗe ɗe timmidani wiye wondani ɗo ɓeɓa ha yotti wona nden Allah fate mbaɗa guitar o jam jam eɗen kalda e Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalalde o Ba Cafel Gueɗa ko enen kaldata nde dow inde Sohabi Abou Ba Aissata Ousmane so Aissata Ousmane e Sow Coumba Adama yejjitaka e Ba Oumou Hajjel yejjitaka e Sowrugi Demba e Sow Kadiata Mamadou yejjitaka bari Kadiata Oumar yejjitaka ina teddinire bandaw e joni noon sikki ala eɗen gandi inamaade ina jogui tolno monsieur Nalla Paté tollo neɗɗo o yonta mum ɓaari woni noon inamaade terɗe muɗum garti timmi omo reɓe gujja e neɗɗo tinno e bandumen tinno e yonta muɗum kala innama aade kadi so jibinama omo foti o janga e tinno kadi o darna ko haltete galleji e ko wayno otoji e wadde société ji fulɓe ɓe ndenda ɓe jogo haala ganduɗa ko haala ka siyo
haala ciyo ko haala firtata sabu hanki fulɓe mbaɗatno ko batu goto fala hitande so ɓe mbaɗi batu o lewru a darta mo wuuri aadi o fiɗɗetaki jiidano hande ni sen gayni batu en jalti tan goto moƴƴatto o kaari wawa ardade en ɗum wonata e wona noon e gardotoɗo o jibinde ardeteɓe jibinde sabu ɓiɓɓe woɗɓe mbawi hono no pucci kursini Diallo Aliou Malick ñande doguinirgal dawi han kewɗi gueɗe caggal sen Allah faade bisimilla aɗa jogui haala no jogoriɗa kadi guitare belɗo woni ko noon jogoriɗa haala welka e dande welde bisimilla maɗa mbaɗo ba haali gonga sibu ɗum neɗɗo so jibinama ɓiɗɗo e jogui hakkeji nayyi e jinnade muɗum sa dañi ɓiɗɗo jinnaɓe ɓiɗɗo ma yontimaɓe comci bannaɗo ko ɓiɗɗo ma yontinade jangde jangguina ko ɓiya yontinade suudu felade ɗum woni wadde dewgal gonga bannaɗo ko ɓiya ma ko ɗiɗo hakkeji nayyi ɓiɗo jogui kala ko pular e kadi hande nan no sohli ko pular wi mine keri darde ɓuri wiide mine keri cuuɗi gonga kulubali de pulamol fotinnade ay jamdi tan joni jamdi ko inde muɗum wona jogaw ngori wa Hamadou Bolo eɗen gandi kadi ko miñiraɓe teddu joguiɗo aadi e kadi de e gollande ɓi fullo mbo ala peccodiral e nder gurdam pulago o yimi sen Allah paate oɗon nanodiran ɗo ko ɓooyi Allah waɗi on kuccodiri face à face e guitare ma belɗo o kadi e kala ɓi fullo hakkude e coppi e makko ha yewtirana o sorigo Sénégal ko tubakoɓe guiɗitiri Atlantique hay goto feccani ɗo ɓi fullo waɗa hen ujunaji ɗiɗi muɗum hakkude aynaɓe sibbo Amadou Bolo siɗo ñeeño fof mbaɗuɗa albarka nokku muɗum taƴete hande gurbi tan no kewe leydi sen Allah faata seydi ba ko joom nedi jontaɗo joom saha kaariyanke wona kaɓeteɗo bomel gayi mi yejitani ɗum e sane julde siidi eɗen kalda e billal birama jeena reɓenge wattata e ngaari so ha mbiya ɓooyi ba caɓel gueɗa toujours mi salminima oyi ɓaari ndeysan jomiraɗo subahanahu wa taala o luɓi en cellal e mbagli kadi DSM Fass e dow inde kadi mawniraɓe tedduɓe so Adam Mamadou e so Samba Mamadou e so Aliou Demba Diallo Aliou Malick Bari Ismaïla Oumar so Samba Samboɗo e sikke noon ala musidɓe meɗen naati ɗo liyetina mbay baala Hadji Aliou nodditeɗo Hammadi Dieynaba mo ganduɗa kadi ko pullo jogiiɗo aadi pullo kadi jogiiɗo yiide fodde baala Hadji Aliou noddirteɗo Hammadi Dieynaba ba jaɓel gueɗa mi haalanima sanatino son man ɓornuma mbasague juge wuti ko ujunnaji capannayyi joni ina jeeya hen goto mbiɗo ɓorni ɗum jooti ɗo kuma ujunnaji nogas mi sodanma portable noddirteɗi Samsung e o wima ujunere mbuɗu mi sen Allah baɗ bisimilla maɗa e leydi he
jibbitar bawɗo jibri bawɗo gondigal eɗen kalda e billal birama jinare ɓe ngo sita e ngari dia sarat abdourahmane o e ba camel gueɗa mi salminima min ardi ko ndeysan boytenen ndeysan diallo aliou malik momin kuccodiri ba hammadi camel gueɗa jama abdourahmane jamadou abdourahmane o yejjitani ɗum jamadou abdourahmane yejjitaka e so dawda yara yejjitaka e dow inde mabɓe ñaama sende sappo jawdalle birama soso gelajo alphaka mamoudou demma yari ha e koni woni aduna andi gurnameje e eɗen ñaagui renno ngo nde ɓe ndendata ɓe gona goto ɓe gutta feccodiral lefna aɗen gandi so leefal juuti duumima ko ɗum itata godal eɗen gandi noon so godal iwi hankkadi ko heewi hankkadi fotani limtede andudima ko yooli ɗum noon tinnodiren enen goni goto en mbaɗodirat ko fewani en kalodirat ko fewani kono holko ittata ɗum kaldigal so yimɓe kaldi e kumpa ɓerɗe iwi mi seeɗa Allah faati e kenɗo e fenade o joƴini e fenade kenɗo e gonga e rokko e gongam kono hay sa wonde e gonga maɗa o jogo muñal aduna ko muñal ala fof ko waɗi battande aduna ala ko leydi ñaam e tototan ko golle e so Mamadou Sambodou noddirteɗo Bombay o dimo latani kam ɗo endu Allah mi sen Allah paate goto cuuɗi on torɓe wi o sertani e meɗen nde andi gila naten ɗo hande waɗi en ɗo balɗe joyi en certani makko woni tan ɗo kadi e bam makko e miñira e makko ɓe o yaɓaki so Mamadou Adama so Adama Amadou yejjitan ɗum so Adam Mamadou yejjitaka so Samba Mamadou yejjitani ɗum e so Aliou Adama yejjitaka e so Adama Ousmane e so Samba Sabodou Pullo so e so Ousmane Amadou yejjitaka waɗa hen temedde joyi mbuɗum sen Allah fa e andi ko waɗi noon ɗuɗi jaltata ɗo yeewaɓe on signani min ko wiyete Western Union Paris Afrique de l'Ouest bismillah kulubali betede hande mi alla no ya kullo yidi kamne ani ya kullo yidi dinero no ya kullo dawli naltimi dola oye kullo me salmini ndeysaan ko Diallo Aliou Mali Kane en noddirteɗo Aliou Kala ɗo e ba cambel gueɗa ha joni mi salmini wi ha joni ko weltare tan e jonde kadi guiƴiraɓe rendaɓe gurnam hono so Samba Sambo e so Ousmane Mamadou e so Samba Demba e so Oumar Yaw e so Abdourahmane Gallo e so Demba Jilba o waɗi hen temedde joyi mbuɗumi sen Allah faata ha joni nde ndeysan ko
Abdourahmane kalde ten o ba cambel geɗaɓe salmini e dow inde denɗiraɓe e hono Sow Basirou Abou e ba Aliou Amadou e ba Ibra Samba e Dia Issa Abdourahmane so Diary Abou e Diarougui Abdourahmane e ba Amadou Abou e ba Mamoudou Abou e Dia Ousmane Mamadou o waɗa hen 400 e weltare jaw dalle Birama Sow wuro Biradial Habi Abou kalde den o ba cambel geɗa toujours misal e dow inde bandiraɓe worɓe so Adama Ousmane so Abou Adama bari Abou Oumar e so Amadou Mamadou e so Abou Demba e so Abdoulaye Djibril o waɗa hen pour wa sa e weltare mi senalla faade Jalwani Malik Nonoda Ola so Muhammad Pulla so ka Pulla Komenoda Bibi Jallo Abla Komene Abdullah Ahmad aduna ko ñalade seydi jalli jeeri tiwalli waali kasiri dewal sawala ba Adama ñama Demba mi yejitani ɗum Hammadi haari gala Samba haari gala Demba haari gala Yoro haari gala Fati haari gala Ciwta haari gala o bangal pulaɓe kanko kadi ngabbude essence galle muɗum jaati kanko kadi adi wiide ba cambel geɗa nda sek e bari Haruna bayono kono wiyeno adi Hamel Mamoud Demba simbe ɗo je laamina bamol wali ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi bisimilla Arafat ha jonde ndeysan ko Diallo Aliou Mali kalde noy ba cambel geɗa mi salminima e dow inde so Samba Ousmane e so Abdoulaye Adama e so Oumar Mamadou e Diala Hadji Amadou o waɗa hen 100 mum Seydi Diallo ko ni woni aduna ha jonde ndeysan so Mamadou Sambodou nodirteɗo Bombay o ba cambel geɗami ɗo weltiɗo bandiraɓe rew e dow inde so Aminata Sambodou so Fatimata Amadou e so Hawa Malik e so Kadiata Djiby e so Habi Djiby e so Siro Ousmane e so Binta Harouna o waɗa hende sa ugiya e weltare seni so dimo ko ma anda hoɗuma gaynande anda wambaɓe seydi so ganduɗa korema ha gasi ganduɗa wambaɓe
garnyewa sai nyage nyaja tu Muhammad bolo ibacha be gedami halani ino hudu bambado de andina dum ko bambado mi andina horam ko wi sen sami sen Allah dade ma ali Muhammad jibril mi amadi ko bolo ma mi kulla jonde ko Diallo Ali Malik kalden e doyde so Habib Mamadou e Diallo Rogi Demba so Fadi Kodil so Kumba Jafara so Penda Seydi Diallo Maymouna Samb temede joyi muɗum ha jurde ndeysaan ko so Mamadou Samboudou noddeteɗo Bombayo ba camel gueɗa mi weltima ɗo gartuɗa e Dia Demba Djiby Boori nokku ne wiyate sane ko goto e juuɗe Fulaɓe joɗinirde banda o kadi so Aissata Samba e so Maymouna Samba yejitaka e so Teddi Samba yejitaka e so Kumba Samba yejitaka e so Rogi Ndamari o yejitani ɗum e so Kade Samam yejitaka e so Habi Abou yejitaka de Sambu giya e ɗo inde ma Seydi So Dengarmi kudine Moranda tatemma Kone jami lumino Moranda tatemma Gano jaba e biramano Moranda tatemma Kone jaba e leri kaino Moranda tatemma Kone jami jaba e sumeno Moranda tatemma Kone garmino Kone bidako Nyande Atisan No tami Demba Djiby Boori Kone jawaja Jawa Demba Djiby Boori wiyama jawaja hirande mon gaari fiyanɗiɗi pellama mi rokkima kalaldi ujunnaji sappo e jeetati nani ko wonami sen Allah ha joni nde ndeysan ko Diallo Aliou Malik kande hen nodditeɗo Aliou Kalal doyi ba cabel gueɗami salmini e doyinde Diallo Aissata ya e Diallo Kumba ya e Diallo Houleye Adama e Diallo Fadi Gallo so yogi Mamadou yejitaka e doyinde mabɓe ñama temedde joyi mbuɗum Mamadou Samboudou noddirteɗo Bombayo e ba cabel gueɗa en cettani e doyinde Bari Demba Yero Boukali Pullo Bari Pullo ɓuuri e ɓoki Diawe Pullo ɓuuri ɗo e Nokso e Diallo Alhaji Amadou so Oumar Bouba yejitaka
yejjitaaka e soyero adama yejjitaaka desa o giya e doyinde makko e albarka moɗon suka e fulɓe jeeri ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe aadi kadi ndeysan jogiiɓe pellital ɓe maskota ko wambaaɓe e nokton haa jonde ndeysan kaaldeten ko Dia Saratu Abdourahmane o e Ba Caɓel Gueɗaami salminiima o so ɓe nanngii kadi Diawo Demba Djibi Boori o jogi sehlaaɓe ɓe ngana yejjiteeɓe de so habi abou baɗi Fati Bullaye ba Ummu Hajel ba Ramata Abou Jaarugi Abdourahmane Dia Fati Abdourahmane so abinama yejjitaaka wona e ndeysan 500 e jooni noon eɗen miijo ba Habibou Mane yerodu hanki mi haalani pullo mi soodi oɗo 6 ujunnaaje temeɗɗiɗi wanma ɗum fax Ba Caɓel Gueɗa jooɗa gasol ko goto yalaɓe fulɓe jeeri jeeya ko jolo ko ɓeere nde aari ɓuri jaay kangal ne deɗino woni jingorde ala ɗon ha joni nde ndeysan ko sohabi abou kalde hen ɗo e Ba Caɓel Gueɗa toujours mi salminima somi nangi kadi Diawo Demba Djibi Boori walla omo dañi hen weltare e ɗoyni ɗe kadi giƴiraɓe ba Ummu Hajel ba Aminata Aliou so Huley Mamadou so Aissata Ousmane so Kumba Adama so Rugi Demba so Kadiata Mamadou wari Kadiata Mamadou waɗa hen 300 e weltare wi sen Allah faati kan Adama Ismaïla Adama Awa Hadiya on tullo dufani e téléphone leydi France taniraɓe laɓi Mamadou Amadou Oumar Modi ngalla ngalla bade Samba Samba haade haade haɓe Bouba haɓe Birane haɓe Raskan seydi kan ujunnaje temedere e nogas ko salminandu amen nde o jippi e sel avion arde wuleji ha joni nde ndeysan ko Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalal ɗi kalde e ɗoyde Soyero Koli Diallo Abdoulaye Amadou e Ba Hamadou Sambel e Ba Binta Sambel so Habi Mamadou oɗo hen desa ɗo wiya e weltare Diallo Aliou Malik noddirteɗo Aliou Kalande wallahi kadi ko ɗum gonga balɗe nayi hannde ko moɗe nder galle yeeso ngo changeani ko yeeso woto jogi albarka sukaɓe fulɓe jeeri jogiiɓe teddugal e wambaɓe ɓe ngala kadi maska gole wambaɓe jogiiɓe aade andi innama aade ko ma yiɗa hoore mum ha gayna nde wawa yidde bambaɗo so innama aade taw woni ko heeɓi hirande fayde fof ko ɗum woni gañaari wawa yidde bambaɗo e ha joni nde ndeysan ko Sow Mamadou Sambodou noddirteɗo Bombay kalde no e Ba Caɓel Gueɗa mi salminima doyinde kadi mawniraɓe o yawaki kadi e giƴiraɓe
e doyde Sow Mamadou Adama e Sow Abou Dara ba Makam Dem Bokar ba Kalil Dem Bokar Diallo Yaya Samba Ali Diallo Oumar Djibi waɗa hen desa o biya e weltare jamde taƴori jamɗe mbi Sow Abou Malik goto ndeysane cuuɗi woɗaɗo baala Hadji Ali ɗum yoni noddireɗo Hammadi Dieynaba o imami sen Allah faati o waɗa sengis ha jonde nde Samso Habi Abou kaldeten e doyinde doyinde baala Hadji Ali noddirteɗo Hammadi Dieynaba e ba Hammadi Cabel Gueɗa ba Cabel Gueɗa e mission Allah faade noddirteɗo Sigila Diallo Barahima Togodo noddirteɗo Louga wona hedde e saye weltare